jombaaka. Mais waɓutu feƴƴirtaa lan. A fijay, kono anndaa hin Allah no ton. Waɗa Allah yeeso. Kono sa inni an ko ƴawra jolda tun, horen joren tun, fiima yara tun. Ɓe jalanayɓe ma ka yaasi ko tanke ko iɗa waawi de koyɗe ma. Ñande nawnuɗaa o ko menen dankoto ma. Ɗum kadi ko gooto gooto e amen. Si men ronki men accidete e hoore ma ɗon haa maaya. Donc jaɓu change a, jaɓa jeyeede. Acca fiimugol yara, tuuba ruttoɗaa. Annda Allah ko gooto. Dankoɗaa ɓiɗɗo ma on. Tuuba, parce que Allah no harmini ko waɗi kon ɗo. Kono ɓay si a boobo kan heɓaama, haray heɓaama tun. Allah no fodunoo ɗum ɗon ko ma waɗa. Fodoore taw, binɗi tiinde yoori. Sa nananii lan, waɗa ko minnu ma kon. An kadi neene Ami, jikku ko waɗuɗaa kon, tuubana Allah ruttoɗaa mo, parce que iɗa bonni Allah. A nani? Min ta gooto jarnan, ta gooto innu ko kaari waɗi haa mi wonti nii, ta gooto innu ko oɗo waɗi mi nii. Yahee tuubanon Allah. Juulon tuuboɗon ruttoɗon hara o wattaali hunde. Kanko ɗum mi mari ko mi yewta on, so on nananii lan. Mi nanii, mi jaɓi. Ella. Yanganto ɓe, dara mi yanganto ɓe. Yanganto neene mo yanganike. Mi nanaali ko faalɗon ko yewtude. Karamoko en. Naam. Mi addi o sagata an ɗo ko lanndagol on kon ko mi lanndi on ɗon. Naam. Mo faalaama tuubude. Naam. Mo tuubi. Hari no e piiji bonɗi o tuubi. Ko honɗum woni ko duwa waɗde ko? Hari mo e piiji bonɗi. Kono o tuubi. Alhamdulillahi rabbil alamin. E yetta e Allah. Ko kanko waawi, ko kanko jogiti. Wo bano Adama, ko piiji dan wata waɗde ɗo, o yaafo ma few. A bonna mo bonnereeji ɗin fof, o yaafo ma. Kono bonnere ɓurɗen hulɓinaade ko si a sirkanii mo. On shirk ko honɗum? Yaadu karamoko, nanndintingol mo e goɗɗo, maa ɗum waɗa piiji goo to ko anndirɗaa ɗin ɗon, ko kanko haani gasindugol e mum. Ɗin ɗon wono o waatama yaafaade. Kono si woni kanko tigi ɓernde makko nden ari e ñiiɓugol fii Islaam on, haray ko piiji danguɗo a waɗde. Si a anndi ɗa bonni kawtal ma ngal, ɗum ɗon wona Allah yaafoto ma ɗi. Ko kawtal ma ngal wata toragol yaafuye. Si ɓe yaafike ma, haray Allah yaafike ma. E ɓawto ɗum ɗon, si woni ya a tuubi, a inni yo Allah yaafo ma bonnereeji ɗi waɗɗa ɗin fof. Amma wota artu e ɗum ɗon. Sa arti e sigu nden bonnere ɗon, yani ko ya toro mo yaafuye, fii no yaaforo ma. Hara artaali e sigu ɗum ɗon few. Ɗum woni si on tigi tuubi, ko wata fillito ka ɗum ɗon hannde kadi. Kon ko selluɗaa ko boni ɗon ko ya selu few. Kala bonnere nde wonnoɗaa e mum, ɓaawo sirku, wota artu e mum few hannde kadi. Ko sirku tun wata waɗde, Allah yaafotaako ma few. On sirku honɗum? Yahugol karamoko inna walle na heɓa lekki muyba, walle na heɓa lekki no heɓira mbuuɗi jawdi, walle lan no mi gerira siina an, walle no mi gerira koto an. Miɗo faala huunde kaare, huunde kaare mi aduna. On ɗon o yaafotaako. Haray a ƴettii mo, a nanndintini mo e goɗɗo. Kanko du wata waɗde mi ɓen fof. Ko ɗum ɗon. Jaaraama, barka. Miɗo faala kadi yo ar, o fuɗɗo janngude ko mon ɗon. Jooni noon ko yo on haalanan ko leer hombo, leer hombo jannirton. Na ɗum a inni ɗa faala janngude, kanko tigi inni mo faala kadi janngude. Ɗo na ella. Janngugol ngol, o waaway janngugol ɗon sans problème. Ella wo alaa e ɗum ɗon. Awa, ko leer hombo. Miɗo janna paykoy koy ɗo bimbi, ado ɓe yaade lekkol. Jannay ɓe haa e 8 heures, ɓe yaha ka lekkol. Ko baɓɓe, ɓe aray ɗo 8 heures, ɓe jannga haa e 10 heures. Kiikiiɗe kadi, ɓe janna ɓe si alasara on salminaama, woɓɓe aray ɗo, wonde rewɓe sonnaaɓe ɓen, e duwiiɓe ɓen woɓɓe, ɓe aray ɗo ɓe jannga. O ɗaɓɓanay mo deftere Abajada e juju amma o. Ɗum ɗon o fuɗɗo, non keno jannga. Nani? Min na on tippini koy ko firo, firo mi faala. Firo. Na ella, ɗum o fof ɓe daaray. E yumma makko, ko mi faala. Wano no woniri ɗo ni, wonde miɗo winda e alluuje, mi loota, mi yarna. Janngana kuɓe amen fof. On faami? Ko wan ɗum ɗon har ma ɓura noon. Faala mi naati nder ka, mi winda, mi jonna mo ndiyam ko yarata o loota. Nani? Awa. E naati nder ka. Awa, jooni min ara yo mi yawa tawoyay lan ga. Awa. Eh? Awa. Nene, nene, nene no weli. Mo moƴƴa noon. Hannde so a yehi, mi yehi haa Maamun. Mi woni Maamun, a wallitike lan ko ko wallitiɗaa lan ɗon fof. A artirii lan ɗo min e baabi an, a kipii lan haa ɓe ndikki. Franchement, mi alaa ko mi yoɓira ma, sina innugol ma mi weltanike ma. Et je ne vais jamais oublier cela. Parce que hannde a anndinii lan, si tawi lan marno meilleur amijo hannde kadi, mi alaa meilleur ami ɓuri ma an. Donc, les mots me manquent pour te remercier, au fait. Billahi wallahi, miɗo welti. Ngari ko mi duwa waɗde, mi waɗi. A faami? Ko an tawno la e ɗi situation ji, a wallayno lan. A faami? Min hannde miɗo welti ɓe Allah ɗi mawɓe giddi cellal maɓɓe ngal. A faami? Ko mi duwa waɗude, mi waɗi. O souci ɗon ɓurno marde. Lala. Neeɓi ma haalangol ɗum min ma, ta waɗu ɗum souci e ma, ittu miijooji e ma. Attends, attends. Attends. Ayo ɗo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Grand, honno wayi? Bama. Oui. Petit ko anni? Honno wayi? Machallah, ko min. Petit ko anni? Problème ji, stress ji ko mi jogitino kon fop. Min ma petit ngal no wari goɗɗo. Miɗo ɗaɓɓiteede. Mi woni sombo, mi perdi golle an ɗen ko kumpay ko. Machallah, ko non woni. Kono ɗo, kema yaafo, kono yaafo. Ɗo noon na toggude mi ga. Yaafo. Min siti ko mbaɗi kon fof. Ala kon fof yo ɗo nano wayi, ndaari. Ndaari no. Min siti ko mbaɗi kon fof, mi torike ma yaafo. Yaafo, c'est vrai ko mi woni sombo mum. Mais yaafo, mi torike ma yaafo. Bama! Jooni na Bama ko Muhammad. Bama ko jammoore, mi jammitta ko Muhammadu Ba. Yaafo, ko mi torike ma yaafo. Ara e grand torto mo, yo yaafo. Waɗu to mbaɗi ke ɗo, jooni la yawde. A yawgo, a yawgo, mi yawta. Salamu aleykum. Tabito, hey. Jentito, explique nan ɗum ɗo mi faama. La ilaha illallah, Muhammad Rasul. Jenti, explique nan moƴƴa mi faama fii o ɗo. Parce que ko no haaliranɗaa lan non fii o ɗo, na no min miijiri o ɗo. O ɗo a yiɗaa mo annda en e sallijo. Ye! Banu Adama no change. Non, ko non, goɗɗo daraaki luttugol no wayri non to. Ara change ko. Kono, bari. Ayo ɗo. Accu tun hakke mi walla ma. Anndi ko min faala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A yiri mo no wayri ɗo ni. A yi o change ka. No haaliranɗaa lan non fii makko fof min na no mi yiri. A yi o change ka. Kono min kam mi toroto ma. Kono mi mari ko mi toro ma. An kadi ɗaɓɓu laawol feewngol. Seeɗa ɗi problème feƴƴi ɗum fof hara yiltitaake e majje hannde kadi. A faami? Jokka laawol feewngol ngol. Parce que a yii o ɗo, a haalanii lan fii makko, a explique lan histoire ji mon hakkundeji mon. Non. Kono a yii no wayri non jooni. Mayka suudu. Koko mi yii ɗo. Ɗum ɗo ɓurti lan ŋalɗinde. Banu Adama, ka konngol. Goɗɗo no change jaka. Inna lillahi wa inna.